الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب حد الزنا. إذا زنى المحصن رجم حتى يموت. والمحصن من وطئ امرأته المسلمة أو الذمية في نكاح صحيح وهما بالغان عاقلان حران. فإن اختل شرط منها في أحدهما فلا إحصان لواحد منهما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallitiiɗo no, yo Allah yurme en, yurmina mo. O fuɗɗaninoke en dambugal fii keeri ɗin, hiddeeji ɗin. O yewti en ko hombo waɗete hidde, e ko hombo waɗata hidde, e ko honno hidde nden waɗirtee. O addi ɗo non jooni fense fense on e hiddeeji ɗin ko honɗi. Fuɗɗori taw nde hidde ɗo, ɗum ko haddu zina, baabu haddi zina, dambugal yewtayngal fii hidde jeenugol. No jeyaa e bakkatuuji kaanuɗi, ñidduɗi, harmuɗi, bonɗi, zina. Hakken ko ɗum ɗon kaani wondi e nambaraaji e tanaaji. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'aali wota on jeenu, o wi wota on ɓatto. "Wala taqrabu zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Wota on ɓatto. Boneeji ko woni e mum kon no mawni. Goɗɗi goo ko ka aduna ga woni, goɗɗi goo ko ka laakara. E jeyaa e wonɗi ka aduna ga ɗin, no waɗa sabu haa nawnaaje e raaɓayɗe yangodeteeɗe e muɗum fayda hara ndikkataa fes yalta e nder muɗum. En anndi no jeyaa e ko waɗata haa goɗɗo heɓa sida, no anndi non tun ko ɗum no jeyaa e ko watta zina on. Waɗay hutondiral waɗa hakkunde e yimɓe ɓen, hakkunde kawtal ngal. Waɗay ɓiɓɓe heɓoo tawa ɓe alaa baaba. Si baaba, fii baaba wowlaama tun tawa kamɓe reedu maɓɓe ndun taƴii kisan. Piiji buy no nder ton ko tawata lorraaji no e muɗum, ellaaji no e muɗum, ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala harmini o zina ɗo, o bakkat ɗo waɗi kadi lette muusuɗe, sattuɗe, moƴƴi non fii toŋugol ɗum ɗo. Anndi kono bone on no tiiɗiri woo, ko non lette yagginirɗe ɗen kadi haani tiiɗirde, si tawi ko yo acce. O wi'i ɗo, "Ida zana al muhsan", si tawi saŋiiɗo, tukulor wiyata saŋiiɗo, maanaa ko njombuɗo maa njombaaɗo, si waɗi zina, rujima, ko yo rajime, maanaa ko yo piye kaaƴe, ko yo buge kaaƴe, o fiɗe kaaƴe haa o maaya. Ko rujima hatta yamuta. O bugete kaaƴe, o fiɗeede haa o maaya. Lette jeyaa e lette ɓurɗe sattude, ɓurɗe muusude. Neɗɗo on o warire seeɗa seeɗa. Si ko fippunde wootere on tigi maayi, no sinndi. Kono ɗo, fii yo yimɓe ɓen yaggu, Allah subhanahu wa ta'ala lawɗiniri ni wonde si tawi neɗɗo muhsan o waɗi zina, yaggingol mo ngol ko yo fiɗe kaaƴe haa o maaya. Ɗum ɗo rajmagol ngol mo shartiiji ɗin fow timmi e hoore muɗum, ɗum ɗo ko ɗum ɗo julɓe ɓen fow ɓe tawata konngol muɗum no konte, ko ɗum ɗo ɓe wi'i. Denndanangal karamokooɓe ɓen, e leyɗe ka julɓe ɓen wonnoo ton fow, ulama'u al-amsari wal a'sar ajma'u wattafaqu ala wujubi rajmi liman zana wa tawaffarat fihi shurutu. وخالف في ذلك الطوائف الضالة التي لا يعتد بقولها الخوارج والمعتزلة. Ko yalti e ɗum ɗo woni kañum wi'i ɗum wattaake, rajmataake wo, ko ɗi feddeeji majjuɗi ɗo ɗiɗi, Khawariju en, kañum e Mu'tazila. Kamɓe ɓe inni, "Ar-rajmu laysa fi kitabillahi." Wo rajmagol ngol ɗum alaa ka deftere Allah. Awa ayatul rajmi on, aya arnooɗo yewti fii rajmagol, bugagol waɗɗo zina, tawi ko o jombuɗo ma o jomba kaaƴe haa o maaya. Konngol ngol montano ka Alqur'aana heddi ñaawoore nden. Ko ɗum waɗi Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ñande goo o ƴeewi ka hoore gangunol, o waɗi khutuba. O inni, "أيها الناس، إني أخاف أن يطول بكم الزمان حتى يقول القائل: لا نجد الرجم في كتاب الله، ويتركون سنة من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيهلكوا. رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجم أبو بكر ورجمنا. إنه كان مما نزل من القرآن: الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم." Janngi o aya ɗo, ɗum ɗo ko huunde fottanaande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O rajmi gorko no wi'e Ma'iz al-Aslami. O rajmi sonnaajo no wi'e Ghamidiyya. O rajmi sonnaajo jeyaaɗo e Juhayna. O wi'i, "يا أنيس، واغد إلى امرأة هذا، فإن اعترفت فارجمها." Ɗum ɗo ko huunde anndaande ka Lislaam, ko yagginirɗum. Si ɗum ɗon waɗi nde wootere, kala yi'uɗo ma nanɗo, kala han o kan o miijitorto fii ɗum ɗon hannde kadi. Ko fii ñaawoore ɗum ɗo o woni e yewtude ɗo. O wi'en jooni, wal muhsan, hombo wiyetee muhsan? Woni saŋiiɗo, jombuɗo ma jombaaɗo. O wi'i, "Man wati'a imra'atahu," ko yiiduɗo e sonnaajo mum. Ko a wi'i yiiduɗo e sonnaajo muɗum e ndaɗɗudi, holli si ko sonnaajo janano o yiidi e muɗum, haray o kontataake ko o saŋiiɗo. Al muslimata, tawa on sonnaajo makko ɗon kadi ko julɗo, awi dhimmiyata, maa ko e ahlu dhimma on o jeyaa, yimɓe defte ɓen, ɗum ko alyahuudu maa annasaaraajo. O holli wonde si tawii ko keefeero mo daganooki o ƴettugol, o ƴetti, wonde haɗeede hatta waɗde fii o yiidi e makko ɗon, ɗum ɗon kontataake, haray ko o saŋiiɗo. Fii nikaahin sahiihin, tawa o yiidi e o sonnaajo makko kadi ko dewgal sellungal. Holli wonde si tawii ko dewgal jilɓu jalɓuwal, ko dewgal ngal dagaaki, fii ɓe yiidi ɗum kadi ɗum waɗataa ɓe kamɓe ɗiɗo ko ɓe saŋiiɓe. Tawa, wa huma balighaani, tawa kamɓe ɗiɗo kadi ko ɓe hellifaaɓe. Si tawii ko paykun kun hellifaaka, yiidi e sonnaajo, okka sonnaajo hellifaaɗo, ɓe yiidi e ndaɗɗudi, haray hay gooto maɓɓe kontaaki ko saŋiiɗo. Si tawii ko gorko hellifaaɗo, okka jiwun toso kun ni, kun duuɓi 5, duuɓi 6, o haanaa yiidugol e makko, kono si o moltike, o wujji, o yiidi e makko, ɗum waɗataa mo saŋiiɗo. Kamɓe ɗiɗo hara naa ɓe saŋiiɓe. Aaqilaani, tawa kadi ko ɓe haqqilɓe, kamɓe ɗon ɓe mari haqqil. Si goɗɗo e maɓɓe ko feetuɗo, woni ko gorko feetuɗo yani e debbo mo feeta, ɗum ɗon watta debbo on saŋiiɗo. Si tawi, yani, yani, ko non aksu on, woni ko gorko on woni feetuɗo, woni ko debbo on woni feetuɗo. O wi hurrani, tawa ko ɓe rimɓe kamɓe ɗiɗo non kadi. Si tawi goɗɗo e maɓɓe ko yette sojo, e misal, goɗɗo e maɓɓe, gorko on ko dimo, kono debbo on ko korɗo. On jombi korɗo, so yiide e makko hara e kontete ko sangiɗo, kana o sangiɗo, masala yeddondiraɗo moƴƴi. Ma joni ko gorko jiyaɗo jombi debbo dimo. Yiide e makko haray ɗum ɗon kamɓe ɗo ɓe kontama ko ɓe sangiɓe, kana ko na ɓe sangiɓe ɗon kadi no yeddondira moƴƴi. O wi ko ɗi ɗo woni shartiji ɗin. O wi fa in ikhtalla shartun, si boni sortike, tawaka sharti minha e ɗi shartiji ɗo, tawa ko sonnajo makko na debbo janano, tawi ko debbo janano, ma ko sonnajo makko kono na julɗo, wona e ahlu dimma o jeeya, ma dewgal ngal wona dewgal sellungal, ma goɗɗo e maɓɓe helli faaka, ma goɗɗo e maɓɓe mara hakkil, ma goɗɗo e maɓɓe na dimo. Si ɗum ɗo ko non, haray ko ɓuri sellude e konnguli karama koɓɓen ko wonde haray ɗum ɗon nde yiidande ɗon waɗataɓe kamɓe ɗiɗo ko ɓe sangiɓe. Ko ɗum waɗi o wi ɗo, "Fa in ikhtalla shartu minha", si sharti goto boni e ɗi shartiji ɗo jeego, fi ahadihima, e goɗɗo e maɓɓe, goto e maɓɓe, itte sikke si ko ɓe ɗiɗo non, fala ihsana, haray sangagol alana li wahidi minhuma, hay goto e maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Fi hay on mo sharti on timmi e muɗum. Ɓay tun ɗimmojo makko on sharti on timma, haray kanko sharti makko on timmi kon kontataki. O andi ko lette muusuɗe, lette, fayda amijote ɗum hula. Ɗum waɗi ɗen ɗo, ɗum waɗana mo sakkinda haa fayda, kara han timmirta. Ɗi hududuji ɗi keeri ko waɗana, ko hulɓinirɗum, ko kukuru. No wiyete, kukuru mo aranimo paɗi, ko hula, ko deƴƴa. Kukuru ala. Ay, silamu ngun no mahude kaso, wona fi haray laamu ngun yiɗa yo yimɓe ɓen waɗu ko naadata ɗum kaso. Wiigol, sa accal ɗo ɓe naɓete siirete. Awa mi acci. Hulɓinir ɗum, fiwta yimɓe ɓen yanu e ko haɗa ko. Ko ɗum waɗi ɗo, yani, condition ji ɗuuɗuɗi waɗaama. Ɗo waɗi ɗo fof timmu, haray neeɓi. Ɗo wonande, mo sartiji mum timmi, ɗi ɗo haray hidde makko nden ko rajul. O wi, "Wa idha zana al-hurru ghayru al-muhsani." Si tawi noon dimo jeeni, o dimo ɗo hara ko gorko dimo e debbo dimo, ɓe waɗi zina. Kono wona ɓe saŋiiɓe, ɓe mana ɓe ɗiɗo noon, debbo on jombaaka haa hannde, gorko on jombaani haa hannde. Ɓe waɗi zina. Kamɓe kadi hara ko honɗum jokki ɓe. O wi, "Julida mi'ata jaldatin." On tigi foccete lewru 100. "Wa ghurriba aman." O waɗe tuŋarankoojo hitaande. O raɗe, o yaltine ka leydi makko ɗon, o wonoya e leydi goo ndi o jeyaaka e muɗum hitaande timmunde. Taghrib, ko nafi, ko riiwugol mo, ko raɗagol mo. O raɗe, o itte ka leydi ɗon, ka o waɗi zina ɗon, o raɗe ɗon, o tippitata ɗon haa hitaande timma. Lebbi 12. O yaha o refuse yo nokku go, o naɓe leydi go. Yani, o naɓete leydi ndi tawata ɗon, wona ka o jeya. Na o raɗe ɗo, o doga o yaha Fuuta, ka maɓɓe Fuuta, la. Yo naɓe e leydi go. Ko yalti e nder république on, Ma hay si ko e nder république on, kono hara ko e région ka ta naaton o jeeya. Tawi ko Fuuta o jeeya, yo riiwe o naɓire Zérékoré, ma o naɓire Yoomu to, ma o naɓire telen honto. Naɓire ɗo ka tata na o anndaa ɗon fes. Yimɓe makko alaa ɗon, ko tuŋarankooɓe. Gerɗo ton e aduna. Ɗo jumhuur en no yehi wonde si tawi ko gorko dimo, so waɗi zina on, o piyaama loyru 100, ko yo yaltine mo, naɓe nokku goo. Ɗon fottana hakkunde jumhuur. Ko homɓe yeddi ɗum? Abu Hanifa e taalibaaɓe mum goo. Ɓeeɗo ɓe wi kamɓe, raɗegol alaa toon. Alqur'aan on ko addi ko piggal. Zaniyatu zani fajlidu kulla wahidi minhuma mi'ata jaldatin. E wi si tawi en ɓay Alqur'aan on ko wi'i ko beru ɗum ɗo, ko yo ɓe piye loyru 100. Alqur'aan on wi'aali yo ɓe raɗe. Enen en wi'i ko yo ɓe kadi yo ɓe raɗe, en watti hoore ɗon, haray en bonni Alqur'aana on. En montiri Alqur'aana on sunna. Jooni, ko goonga, raɗagol yaltinagol ko sunna on tabintinni. Kono, ɓe inni, "Az-ziyadatu ala nassi naskhun." Hadhihi al-qa'ida, qa'ida fasida, hiya allati ja'alathum ani al-Hanafiyya, yani, yunkiruna ahaditha kathira jiddan, addaha ba'duhum ila mi'at. O qaida mo ɓe wallini ɗo, "Az-ziyadatu ala nassi naskhun", o ɗo qaida waɗi haa ɓe rutti hadisaaji buy, ɓe inna, "Non, non, non, sen tabitini o hadisa ɗo, haray en ɓeydi ko woni e hoore Alqur'aana ko. Sen ɓeydi e hoore ko woni Alqur'aana ko, haray en monti Alqur'aana on few." Kono ko faljere. Hadis on, maa ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, teren Alqur'aana ko imma, maa ko Nelaaɗo on firana en Alqur'aana on ko tabintinni kon ɓeyda fense fensennaade. Maa ɗum ko Alqur'aana yanñunoo kon werliti, maa ko Nelaaɗo on précisa, happa, waɗa tagyid. Maa ko Nelaaɗo on no waawi sincude ñaawoore heyre. Kullu min indi rabbina, fof ko ka Allah. Ala kulli, ɗum ɗon ko ka usulul fiqh ɓe wowni ɗon, ɗuma no ellini ɗo haa ko ɓe Hanafiyankooɓe ɓen ko ɓe wiiri ɗo, "Az-ziyada ala nassi naskhun." Kamɓe ɓe yi'a wonde waɗɗo zina yo riiwe few, ko yo socce tun o terte, ɗon woni gorko woni debbo. Ɓe wiiɓe yo on tigi riiwe, yo raɗe pottine ɗon, kamɓe kadi ɓe yeddondiri si tawi ko sonnaajo waɗi ɗum. En raɗoto mo. Si tawi o waɗi ɗum ko hakkunde musidal makko, hakkunde ɓeynguure makko, si o raɗaama naɓaama e jananiri, ko honno sikkuɗon? O sutti. Wonaa haray naɓugol, haray ko bugagol dufaaru non ka bofoore. Haray ko bugagol leydi ndin ka nder ndiyam. Ɓen ɗon ɓe wi'i, o wattaake ɗum. Imam Malik, e woɓɓe goo, e karamokooɓe goo, ɓe inni non sonnaajo, on ɗon riiwataake few. On ɗon yo hattine, yo yagginire piigol mo, kono yo wontu ka ɓeynguure ɗon, ɓe ayna mo, taw fillito. Imaamu Shafi'i, kanko o wi'i on tigi o raɗete fes, fota ter. Ko a hadis on ko ari, sallallahu alaihi wasallam maaki, "Khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila." Al-thayyib wal-thayyibatu, al-thayyib wal-thayyibu, wal-bikru bil-bikri, jaldu mi'atin wa taghribu amin. Ceemeeto e ceemeeto, bi maana gorko meeɗɗo jombude e debbo meeɗɗo jombeede. Maa gorko mo meeɗaa jombude e debbo mo meeɗaa jombeede, si ɓee ɗoo piyi, ɓee ɗoo zini, ko piyugol ɓe lewru 100, raɗoo ɓe hitaande. O wi ɗum ɗo ko an, ko fot. E jiyaaɓe ɓen ba, rewɓe ɓen ba, worɓe rimɓe fow no naati nder ɗo. Imam Maliki ittintini, kañum Imam al-Awza'i, ɓee ɗo ɓe ittintini sonnaaɓe ɓen e jiyaaɓe ɓen. E jiyaaɓe ɓen ɓe foccete feccere ko dimo foccete lewru 50, kono kamɓe ɓe raɗataake. Si ɓe raɗaama, ɓe naɓaama nokku goo, hara jeyɗo ɓe on o perdii ɓe e on dumunne ɗon, ɓay no haqqe goɗɗo no yowiti e hoore maɓɓe, haray ko haqqe Alla on ko ɗum ɗon, e Alla kanko muññotooɗo, e jogii, mo ɓee no jogii daliiji, no jogii ka nangi haa satti ke. Alla noon e masala on ɗo ko Imam Malik maaki ɗo ko, ko ɗum ɗon ɓuri hawrondirde e sawabu. Ɓee to daliiji maɓɓe ɗin ko an, kamɓe ɓe jogii daliiji khassa, ɓe jeyaa e daliiji maɓɓe kamɓe khassa, kamɓe Imam Malik, fii wota sonnaajo on raɗe, naɓe, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa laylatin illa wa ma'aha dhu mahramin." E hadis kadi fay wonɗo ko Sahihayn, gorko goo wi'ino, ɓay Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tusafiru al-mar'atu masirata yawmin wa layla." Fa qama rajulun fa qala, "Ya Rasulallah, inna imra'ati kharajat hajjatan wa ana kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha." Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Intaliq wa hujja ma'a imra'atika." Gorko goo, ɓay Nelaaɗo maaki, ha, sonnaajo dey wota voyage ka yaarete jemma ñalawma, sinaa no wonde e dow maharam makko, maharam no wonde e moodi makko. Gorko o inni, "E, Nelaaɗo, min noon ɓeyngu an yalti yahugol hajju. Min noon mi winndaama yahoygol hare, ndee ɗo hare e ndee ɗo hare, men e winnda ko menen soldat ɓe yahayɓe ɓen. Yo on honno men watta?" On wi'i ta sonnaajo tun yahu. Sonnaajo an on o wonda e dow maharam makko, min miɗo ɗo mi winndaama yahugol waɗoygol jihaadi. Laaɗo maaki, immo kisan, départ, jokkuto ɓeyngu ma, yaada e ɓeyngu ma hajji. Wala kono ɗum ɗo ko khas, ɗi to dalil jikko e an, e goɗɗi goo, e goɗɗi goo. O addi ɗo kanko Imam Ahmad, e riwaya e makko wonde sonnaajo on o raɗete goy, kono o yaada e dow maharam makko on. No sonnaajo on waɗi zina, tawi na jomba, o meeɗa ko jombeede. En foccii mo lewru 100. Jooni o yaltoya Sierra Leone. Si o tun yahii feere, hara en anndaa ko honno o jokkoyto e nder hitaande. Wala si koto makko yaade makko, yalla. Ɓe wi, "Ah, jooni en lettay koto makko, koto makko bonna." Jooni kanko yaha koto makko, accita activité ji mum fof, yaha wonoya toon hitaande. Hawre na kanko bonni. Hara en nanngiri wonkii goo, ko wonkii goo waɗi. Ala kullin, akhdu e raddu no ɗuuɗi hakkunde maɓɓe, moƴƴi noon. Ko ɗum addi ɗo law, o wi walaw imra'atan, hay si ko sonnaajo. Addi law on hollugo wonde khilaaf, yeddunal no woodi hakkunde muɗum fii raɗagol sonnaajo on hitaande. Warraqiqu, si tawi ko, aywa, ida zana arraqiqu. Warraqiqu, si tawi ko jiyaaɗo on waɗi zina, woni gorko, woni debbo, on tumati ko yujlad, yani julida 50 jaldatan, ko yo focce lewru 50. Kono a yetta bareeji faalta wonde ɗo ko yetto sojo, gaso wadde ɗum, e min ko mi yetto sojo koy. Hein? Minen mawɓe ɓen ɗum, ko minen tun woni ɗumanni ɗo, kono, hein? Si tawi ko jiyaaɗo ɓay, korɗo on kan nassu no ari, fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanati min al adab. No fawi kamɓe horɓe ɓen, feccere lette ko fawi rewɓe rimɓe ɓen kon. Jooni noon, ɗum ɗo ko debbo on, gorko on, jiyaaɗo gorko on, no eɓɓa e oo ɗo. Ɗum ɗon ko huunde yeddondiraaka, si naa yeddondiral ngal tawata kontataake. O wi kono wala yugarrabu. Kanko jiyaaɗo on ɗo, ka mazhab Imam Ahmad e hoore mum no tawti ɗo, Imam Malik e Imam al-Awza'i, wonde o ɗo kañum o raɗataake o naɓe nokku goo hitaande. Sabu haqqe jeyɗo mo on. Taban si tawi noon ko oɗo ko jeyaaɗo, ar-raqiqul qinnu, jeyaaɗo 100%, ko ni woni ñaawol men. Si tawi noon ko feccere makko, ko jeyaaɗo, feccere gona jeyaaɗo. Ko lewru jelu o fiyete, woɓɓe ni ko lewru 50, woɓɓe ni ko lewru 100. Ko ɓuri sellude kon, o fiyete feccere ko dimo fiyete, o fiye feccere ko jeyaaɗo fiyete. Feccere, ɓay jooni feccere makko dimo. Feccere ko dimo fiyete ko lewru 50. Ko ɗum woni feccere 100 nde. Jeyaaɗo on feccere ko fiyete ko lewru 50, feccere mum ko 25. Jooni yo fiye lewru 25 e lewru 50, wona jelu 75. Ɗum noon ɓuri sellude. Kono noon on tigi woni ta feccere makko ko yette bariijo, feccere goo ko yette soojo. Tawi jooni jeyaaɗo wonɗo hakkunde yimɓe ɗiɗo. Ɓe wi e docteur Sita ɗo, meɗen jeyi ɗo jeyaaɗo. Yette soojo gooto ko menen jeyi mo. Ma men ronu mo mawɓe amen ɓe. Ma men hawtu men soodi mo. Ɓe amen itti 25 millions. Men soodi mo. Min sengo min he, min ko an kon, mi rindinima fes telen sengo an ngo. Si mi nino si miɗo jogi moyen, sharia on no oblige mi yo mi timmintin ɗum. Si tawi mi mara moyen, ɗo, joni a ñeñinane hoore ma ko lutti kon. Joni a famdere docteur Sita taw. Ko hani, ani yustas al abdu fima bagi. Jonno e nder ɗum ɗon, ɗo e rambusude, docteur Sita, ko lutti kon, si o waɗi zina ɗon. Feccere makko ko telen sengo an ngo. Normalement ɗon ko yo piye lewru 100. Ka. Telen sengo docteur Sita ko lewru 50. Joni feccen kam ɓe feccere. Naam ko non seni. Ammal mukatabu wal mudabbaru. Hein? Wa ummul walad. Ɓe ɗo fof ɓe konta ko jiya. Mukatabu wona, wonɗo e sottitaade. Joni o haaldidi e jeyɗo mo on, haaldi joni masalan 10 millions. Joni noon o landike mo ko honno wawɗa yoɓirde ɗum. O wi, "Ha, lewru ndun ko 500 000 mi wawi yoɓude." Haaldi joni, awa, ko 500 000 laabi 20. Woni nujum. O fuɗɗike, o yahi ha o fecci hakkunde. O yoɓi 500 ji, 500 000 laabi 10, ɗum ko 5 millions, lutti 5 millions. Ari e hadith, nan maki, "Al mukatabu abdun ma dama, ma baqi alayhi dirham." Hadith o himo seni. Fanni on tin timminani ko konti ko jiyaɗo. Idan hara e oɗo so waɗi zina, ko kontete ko jiyaɗo, ko feccere, ko dimo, piyete ko, ko ɗum o piyete. Joni o ɗo jiyaɗo kañum, woni o saŋike, woni o saŋaki, fo kanko rajmetake. Ɗo on tigi wiya, "Alhamdulillah, batte o wonno jiyaɗo." Ɓayde wonno waregol ngol feccetako, ala feccere warngol. En iway ka feccetako, ɗo yahen ka feccotoɗo. Ka sendotoɗo, ko piggal ngal sendoto, wiyen waɗen feccere, accen feccere. Warngo, sendatako, innen ware mo feccere, accen feccere. Donc, ɗon kanko, no alhaali on no wayi, o woni gorko, woni debbo, woni ko jombuɗo, woni ko jombaɗo, fo mum haray ko piigol mo feccere, ko dimo piyete ko, hara o raɗaka, o yaltinama. O wi, "Wa haddu lutiyin ka zani." Hidde waɗɗo lutiyankoyagal no wayi wa hidde waɗɗo zina. O kadi ko masala yeddoyɗa, si gorko yani e gorko, hunti haaju mum. No annduɗen noon hannde homosexualité on no hannde no turbi. No jogii jagaɓe, no jogii tambitotoɓe wallito moƴƴi. Ka l'islam ko honɗum woni ñaawoore si gorko arani gorko fi huntugol haaju muɗum? Sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "Fa idha wajadtumuhuma faqtulul fa'ila wal maf'ula." So on yii ɗum, ware waɗɗo nge waɗa ɗon fu. Wonɗo dow e wonɗo ley fof, ɗaɓɓitirɗo e ɗaɓɓitiraaɗo fof ko ɓe wayi. Ɓe eddondira, yani gomɗinɓe haanaa waɗeede. Ɗo, Imam Ahmad kanko madhab makko on, wonde ko ɓe waray. Wano waɗɓe zina, tawa ko jommuɓe jombaani. Woɓɓe goo inni ndaarete, no Imam Shafi'i, si mi faayaali, kanko o inni ndaarete, si tawi ko jombuɗo e jombaaɗo, yo ɓe ware. Si tawi na jombuɗo e jombaaɗo, si tawi ɓe fof ɓe jomba, afwan. Si tawi ɓe fof ɓe jomba, yo ɓe focce mo beeloyru 100, ɓe raɗe ɓe yaltine ɗon hitaande. Allah, gasagol konngol ɗon, kala daliiji ɗin ko ɗa ɓuri feeñude, kono si waɗaama qiyaas, taway gasa ko ɗon juccini. O wi ko ɗum ɗo hidde nden, ko ɓee ɗo watte hidde. Jooni noon shartiiji ɗin, o wi: "Wala yajibu lhaddu illa bi thalathati shurutin." Hidde wattaake sina hara shartiiji tati timmu. O hidde wiyaaɗo ɗo, woni ko waggol on tigi rajmu, woni ko waggol mo jaldu. Ɗum watta sina shartiiji tati timma. Ahaduha, goɗɗo ɗin shartiiji, taghyibu hashafatihi al-asliyati kulliha fi qubulin aw duburin asliyayn, haraman mahdan, min adamiyyin hayyin. Ko wirnugol hoore tuuba nden, hashafa, taghyibu hashafatihi, kanko gorko on o wirna hoore tuuba makko mban, chapeau on dow, ɗum ɗon o mutina. O mutina, hara nden hoore tuuba ɗon ko hoore tuuba lasiliire nden. Si tawi jooni hara nden hoore tuuba ɗon taƴiino, imma ko boki ñaami, maa ko accident waɗi ɗum ɗon, ella heɓi ɗon, ɓe tawi bee ɓe taƴa ley. Jullu luttu kun ko si ko kun ɗon jullu o yiidiroyi e sonnaajo, o julloyi e farji sonnaajo. Haray ɗum ɗon, muqtada zahir qawlihi, haray ɗum ɗon wonata saŋiiɗo. O wi kadi hara ko asliya, ko ani lasili on tigi, naa ko ɓeyditi. Si tawi jooni mo jogii awra, awra no mari canu, wano kolloy ɓeydorta ni, wano ɓe, kun siŋo ɗo ni, sen farli, Allah ko faala o taga, wa rabbuka yakhluqu ma yasha. Tawi awra no mari canu, ɗum ɗa ko original, ɗum ɗa ko ɓeyditi. Si ko kun ɓeyditi kun ɗon, o waɗi e farji sonnaajo, kontataake. Ko lasili on, wi'ɗen on har si no taƴi kadi, ko jullun kun, ɗum ɗon kadi kontataake. O wi kulli haa hara fof kadi, si ko hoore on kun gokku tun ni, ɓe wi jooni hoore tuuba ni ko ni fotata. Naadi bewngel ɗo tun hoore on kun tun, o mutini ɗum e farji sonnaajo, ɗum ɗon kontataake haa hewta ka kerƴo. O yaafoto termuji ɗin ko bee yewte haa laɓɓini. Tawa ko e honto o mutini ɗum, o wirni ɗum fii qubulin, ko e farji sonnaajo. Aw duburin, maa ko e duburi, ɗum woni ko duburi sonnaajo, ɗum ka soɓe njano yaltita, ɗum woni ko gorko, woni ko debbo. O wi ɗon kadi asliyayni, tawa ɗin kadi ko ɗi lasiliiji, si tawi hara ko khunsa mushkil, jooni ko ŋuunu ŋaana jiimiɗo, mo jogii farji, mo jogii zakar. Si ko gorko ari yiidi e makko e on farji ɗon, farji anndaaka tawo, anndaaka ko ɗum ɗon woni lasili on, kaa ko ɗum ɗon woni ko ɓeydii kon. On ɗon haray o wattaake hidde. Si o ƴettiri on, kanko ɗon, o ƴetti on zakari makko ɗon, ŋuunu ŋaana jiimiri ɗon, o yiidoyi e sonnaajo, o wattaake hidde. O wi tawa haraman mahdan, tawa kadi ko ko harmi laaɓi pos cer, jiiɓa few. Ɗo ittintinni, si tawi hara o sikku ko sonnaajo makko, o yani e sonnaajo on, o hunti haaju e makko tun, ka o gaynta ɗon o tawi jaka ko sonnaajo janano. Ɗo ko haram kon na mahram. Maa ko dewgal, O yewtoyay ngol no gasa yeeso. Dewgal ngal o sikki no selli kanko. O fiɓi ngal selli kono ko dewgal bonngal. Si ko ɗum ɗon kadi, haray ɗum ɗon o wattaake hidde. Min aadamiyin, tawa ko e neɗɗanke kadi. Si tawi ko mummunte, feeñi ɗo ko haray o wattaake hidde. Hayyin, tawa ko wurɗo. Si tawi ko fure debbo o yani e mum, o hunti haaju, ma'aadallahi, en moolike Allah. Kono seytaane on nde cuɗanay on tigi. Ɗon no yeddondira moƴƴi noon, si tawi mo yani e fure debbo, e waɗi fahisha. Est-ce que o watta hidde ka, o wattaaka hidde? Karan ko ɗon konngol ɗi fotay ɗi tel. Woɓɓe inni o watta hidde few. Woɓɓe inni o wattaake hidde. Allah wi ɓe wattaake hidde ɓen. Ɗum ɗon ɓuri sellude, sabu shubha no nder ton. O heɓirta dakamme, wa si tawi ko wurɗo woni e yiidude e muɗum. Nde wonno jima yiidugol gorko e debbo, haray mo bee no wakkilorde senngo mum. Fii yo dakamme yo heɓu. Fure on non kañum waawata waɗirde ngo senngo mum ngon. Ɗo ko senngo wooto woni e etaade. Ɓe wiiri non kamɓe, ɓe wii ɓe hidde wattaake ɓen. Ɓe inni haray no serti, dakamme on timmaali. No waawa si tawi ko kadi ko paykun tosokun o yiidi e muɗum, ɗon kadi dakamme on wa'ata wa si tawi ko njano mo bee maɓɓe no wakkilorde senngo mum ngon. O wi ɗum ɗo woni sharti arano on. Yo taw o wirni tuuba makko mban, hoore tuuba mban, taw mban ko lasiliwa mban, mba fow mabba e farji sonnaajo ma e duburi wonɗo o wonɗo, tawa kadi ko harmuɗo few, hay nokku alaa ka wiyata mi tanƴinino, miɗo sikkuno anndaale ɗo, tawa mo anno anndaa ko harmuɗo e makko few, tawa kadi ko neɗɗo, wonaa jinnawi, wonaa mummunte, tawa ko wurɗo, wonaa mayɗo. Thani, sharti ɗimmo on, intifa'u shubhati, ko riiwagol jiɓi liɓi. Kala nanndugol ha ndaaraale, min mi sikkuno, hara ɗum alaa few. Fala yuhaddu, o wi hiddataake, hidde alaa, bi wat'i amatin lahu fiha shirkun. O yiidugol e korɗo tawa himo jogii kafu seeɗa, mo jogii geɓal e on korɗo ɗon. Si tawi ko korɗo, yimɓe tato no kafi korɗo. Normalement, gooto tun, gooto duwaaka yiidude e makko. Hay gooto. Si tawi noon goɗɗo e maɓɓe yiidi e makko, yarli en foccay mo. O en foccataa mo. Waɗi, o ina, ah, ernan ko ɗalla mo. Andi ko shubha, shubha no woodi jooni. Wo jooni mo wujji jawdi société, tawa kanko kadi mo jogii, e mo jogii ceerji nder ton. Société on ko geɓe 50 woni e makko. Kanko mo jogii ton geɓe jowi. Ka hoore ma nan ko. Ne jooni mo jogii 10%. So wujjoyi ɗon jawdi ndin, en taƴataa junngo makko, o ina, min kadi kun an no nder ton. Min kadi kun an no nder ton. Ɗum woni shubha. Aw li waladihi, ma hara, e korɗo on, ɓiɗɗo makko no kafidi e goɗɗo, geɓal ɓiɗɗo makko no e nder korɗo on. Kadi na korɗo ɓiɗɗo am. Na ɓiɗɗo ma on tun jeyi mo. Ii, kono ɓiɗɗo on kadi no mari toon geɓal. Ani lamitorku, shubha ko lamitorku. Si ko ɗon, o yagginte kono o wattaake hidde. Ma jooni si ko korɗo ɓiɗɗo makko, o yani e korɗo ɓiɗɗo makko on, hara ko ɓiɗɗo makko on tun jeyi mo. O foccataake, kono yugarrama, o yoɓinte on, puisque o bonnani ɓiɗɗo makko. Ɓiɗɗo makko hannde kadi wata yiɗude on ɗon korɗo. O wata mo wattude hannde kadi, wadde milki yamin. Jooni ko o imma o kurka mo ni tun, ma o yeeyita. Aw wati imra'atin, ma hara ko sabu yiidugol e sonnaajo, zannaha, o sikki on sonnaajo ɗon, zawjatahu, ko ɓeyngu makko. Aw suriyatahu, ma o sikki ko korɗo makko mo o woni e yiidude e ndaɗɗudi. O yiida e, o tawi tun sonnaajo no waali, ko ɓeyngu makko accuno no waali ɗon. O ari o tawi sonnaajo no waali. Kanko o yetti soojo mo hawji. o yani e makko ɗon, kutukata, kutukata, sonnaajo wima mo ɗaani ma, sonnaajo on no fanki bude. Tawi no hawrani ɗum. Ka o gayni to ɗo non wona, ko an boni? Ko min Hajja kaari. La ilaha illallah. Ay ko mi geri. Ay ko gerɗe. Ɗo, subha no nder ton. Kono noon ko ɗon tigi watta gila de. Si tawi nandaali haa e yagginay mo, hay si tawi o wattaake hidde. Aw fi nikahin batilin i'taqada sihhatahu. Ma hara ko dewgal meerewal, kono kanko himo fiɓi wonde ngal dewgal ɗon ella alaa e maggal. Wano wi'e nikahul muta. Ko dewgal bongal few, meerewal kadi. Kono si tawi on tigi kañum no inni, menen ko men siyaaɓe, menen, men harminaa ɗum. So ƴettiri goɗɗo on mariage contrat, ɓe yiidi e ndaɗɗudi. En nangi ɓe jooni, en addi ka justice jooni. Tawi on gorko on e debbo on fof hari mo be maɓɓe oya jombino, oya jombano mo. En waɗay ɓe hidde, ɗum watta ɓe hidde. Fi on ɗum, kamɓe ɓe fiɓi ɗum ɗon, ngal dewgal ɗon ko sellungal. Ma hara ko dewle yeddondiraaɗe ɗen, si no selli ma si sella. Wano jooni on tigi jomba, o huma dewgal ngal e nder edda sonnaajo. Kono hara ɓe yiidaa nder edda on. Kono haa edda on feƴƴa tun, ɓe yiidoya. Ko dewgal bongal boy. Kono ko yeddunaa woɓɓe ni, ɓe waawi kontinde ɗon, ɓe tuuba, ɓe toro Allah yaafo. Ɓe waɗi ko harmi. Ɗon kay, hay sen firtii ngal, kono si hari ɓe yiidi, ɓe wattaake hidde. Maanaam, o ƴami sonnaajo wonɗo e nder edda. Ɓe humii dewgal ngal ɗon, kono o inni, "Hin, jooni accen ɗon taw haa tuma ƴawɗaa ka edda, on tumaati si yiiden." Ɓe acci haa debbo ƴawi ka edda, ɓe yiidi. Ko harmi woɓɓe ni dewgal ngal, woɓɓe ni dewgal ko bongal, fes woɓɓe ni ngal waawi kontinde. Ɓe heɓi bakkaar. Sifa wano ɗen dewle, ɗe tawata hii, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen karamokooɓe nani ko bonɗe, woɓɓe ni na bonɗe, ɗum ɗon on tigi wattaake hidde. Wano si tawi ko dewgal ngal hara waliyu alaa, wonaa waliyu okkitiri, ko goɗɗo goo okkitiri. Ko dewgal bongal, kono wano Abu Hanifa e woɓɓe goo no inni ngal selli, ɗo kadi en watta on tigi hidde. Ko faameten ɗo, i'taqada sihhatahu, himo fiɓi kanko waɗɗo ɗum on wonde ngal dewgal ɗum hingal selli. Si tawi kanko tigi himo fiɓi wonde ko bongal, o waɗi ɗo ko feeñi ɗon ko en waɗa hidde hoore makko ka. Puisque kanko tigi o yiide sonnaajo mo anndi ngal dewgal ɗo ko meerewal, himo fiɓi wonde ko meerewal, mo konti ko meerewal, ida ngal ɗon e zina ko gootum. Ko si mo fiɓi kanko wonde ngal ɗon hingal selli. Aw nikahin, aw milkin mukhtalafin fihi wa nahwihi. Ma dewgal yeddondirangal, sino selli ma sella no wiirɗen non naane, si ko ɗon o yiide e sonnaajo on e ngal dewgal ɗon, en watta ɓe hidde. Ma jeyal yeddondirangal, jooni ka jeygol korɗo, est-ce que ko korɗo makko, ka na korɗo makko, himo kafida ka o kafidaaka? Masalan, ko korɗo ronaaɗo, kono jooni, kanko ronuɗo on no jiɓa, si ko kanko haanno ronude o, ka na kanko haanno ronude o. Masalan, karamokooɓe ɗon no ko an haani ronude, woɓɓe ɓe o na an haani ronude. Si o yiidi e on ɗon korɗo, o wattaake hidde. Aw ukrihat al mar'atu, ma hara debbo on doola ala zina, fii waɗugol zina. Goɗɗo doolii mo, yani e makko, waɗii mo zina, kanko sonnaajo doolaaɗo on, kanko o wattaake hidde ɗum. Ɗum ɗo woni sharti ɗimmo. Taw subha lamitorkun alaa. Sabu, no ari hadis, laano maaki, "Idra'u al hududa mastata'tum." Hadis on, nande on selli wure. Kono, ko ɗum ɗo woni ko sahaabaaɓe wanno. Omar, radiyallahu ta'ala anhu, o inni, "Idra'u anil muslimina al hududa. La an yukhti'a al imamu fil afwi khayru min an yukhti'a fil haddi." O wi, si lamitorko heɓike, to an waɗu hidde. Fottine e julɓe ɓen, hidde fodde no heɓirɗon feere wo lamitor koye no ɗumanno yo. Sabu on tigi faljugol ka yaafagol no ɓuri faljugol ka waɗugol hidde. O, Ali radiyallahu ta'ala anhu jogi sifa ngol ɗon konngol kañum kadi. No filla e Usman kan kadi, dara al hadda an imra'atin za'amat annaha ukrihat. Debbo goo nangano, o adda ka Usman, o irriti wonde o waɗi zinaade, o wi kono noon o forsan nani, o doola. Ne o gasi. Ɗum ɗo ko no annda sahaba ɓen fayda ɓe fof maɓɓe ko ɗum ɗo ɓe yaari e muɗum. Ko waɗi Imam Shawkani mo wi'i ka deftere makko, Naylul Awtar, o wi'i fii kala hadisaaji ɗi ga dambugal ɗon ɗi sella, kono konnguɗi ɓe sahaabaaɓe ɗo e golle sahaabaaɓe ɓen ɓe sembini ɗi, wonde haray ko mabda dar'u hududi bi shubuhat. Sharti tammo on, subutu zina, ko zina on yo tabutu taho. On e wiide waɗa mo hidde, ko si tawi tabiti wonde o waɗi. Ka. Eyo, o wi, "Wala yasbutu illa bi ahadi amrayni." O wi kanko zina on tabitata e hoore goɗɗo, si wona hara ko gootel e piiji ɗiɗi. Kono na gootel e piiji ɗiɗi, o ton pihum tata ɗum. O wiɗi noon piiji ɗiɗi. Ahaduhuma, goɗɗo e majji, an yuqirra bihi arba'a marratin fi majlisin aw majalisa. Ko kanko waɗɗo on o qirrito zina on laabi nayi. Imma hara ko e jonde wootere, o inna tigi tigi on ene o waɗi zina. Yo, honno waɗɗa? He, ka goonga goonga, mi waɗi zina. Honɗum? Ko min wi on min mi waɗi zina. Ni tati. He, filliti ko wolɗa ko. Wiɗa honɗum? O fillito laabi nayi. Ma no waawi, ɗo o inna, ene wi, ko honno wiɗa? Ko ɓe wi ma ɗo ko, wo ɓe nanginima e debbo. On wanno zina, o inna, hii. Ɗo saakite. O noddoye kadi o adda. Hii, ari. Andi bimɓe e yewtuno, wi, irritiɗa. Ko ɗum haa jooni hiɗa ɗon? Ah, tigi to o, mi wanno zina on nani. Woroya kadi haa e jooɗande goo o lande, fayin o qirro. Sawa o qirri e jonde wootere laabi nayi, maa ko jooɗalle nayi jooɗande ɓe o qirro nde wootere. Si tawi ko nde wootere o qirri, yalli haray ɗum ɗon tun o waɗete hidde. E jumhur en ko noon yari. Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad fi ihda riwayatayn anhu. Ɓeyni qirragol. Ɓay mo qirrike wari goɗɗo. Nde wootere pet, o inna hay tigi on ko min wari mo. Hara ƴettaama, o lantaaka, hii ko honno wiɗa, filliti ɗo, filliti alaa. Ɓeyni si tabiti, qirritagol nde wootere, wargo no tabitira sabu ɗum, ko fii honno hayta zina on kan tabitira qirrande wootere. Neɗɗo tooñata hoore mum. Tawi wona pression woni hoore makko, na lettaaɗo, ko kanko tigi ni he, ene tigi tigi on julɓe Allah. Wallahi ɗo, mi waɗi hunde kaari nani. Fottana kala piiji luttuɗi fof nde wootere on gayni. Hay so qirti wonde o yalti l'islam nde wootere, ha, tigi tigi on ene, ko mi yawno toon, to mi naatno chrétien yaaga. Ƴettete. So o wi ko kanko wujji, ƴettete. Ko kanko pii oɗo, ƴettete. Ko kanko wari oɗo, ƴettete. Idan so o wi o waɗi zina, nde wootere lanni. Kono Imam Ahmad kanko o wi ko lolli e filla e makko on, lolli ko filla e makko kon ko wonde ko be timma laabi nayi, sabu Ma'iz radiyallahu anhu ɓaawo ari o wi, "Nelaaɗo, inni zanaytu fatahhirni." Mi waɗi zina, laɓɓina, laaɗo hokkirno ngal. O ardi ɗo kadi o wi, "Hey, Nelaaɗo, inni zanaytu fatahhirni." O yiltori gato. O ardi ɗo kadi o wi, "Hey, Nelaaɗo, inni zanaytu fatahhirni." Haa timmi laabi nayi. Lan makki en. La'allaka gabbalta wa ghamasta. Gasa a lunnino mo tun, gasa a mowluno mo tun. Kañum tigi. Haa ƴani la wal istifsal. Tawa ɓay zina no wi'ee hara ko fijirgol e sonnaajo on ma weddorgol e makko. Haa on tigi on zina ko faandaa kon, zina tigiijo on. Haa o, e riwayaaji goo no wi'i o winno goɗɗo ari lunno hunnduko makko ko ndaara si tawii na ndiyan yetta soɓe ngo yehi. Ala kullin, kanko Imam Ahmad o ƴetti ɗum ɗon. Wonde ko woy, wa yusarrihu bi dhikri haqiqatil wat'i, o feññina kadi wowlugol tigi tigi yiidugol e sonnaajo on. Ɓay o watu on no waawi, ani zina on no waawi ko wi'ɗen kon, la salsana maaki, kutiba ala ibni adama zina, la mahalata innahu fa'il. Al aynu tazni wa zinaha nadar. Ndaarugol ngol o wi'i ɗum zina. Wal udhunu tazni wa zinaha sam. Ila akhiri. Jooni ko bee naawi ɗum waɗi zina. Hiihi. Hono gerɗo? Mi yanu e makko farji e farji. E ɗo haray ihtimal ɗum wi. Taw kadi wala yanzi'u, o ɓoorataako, o ɗoofataako, o sortataako an iqrarihi e ko qirri kon, qirrande makko nden, hatta yatimma alayhi al-haddu, haa hidde nden timma. So qirritike hannde o inni, "Ah, hannde dey ko Allah muumino o waɗi zina," o fillike laabi nayi. Janngo en noddi mo inni, "Awa ar non hannde, minen faala waɗde ma hidde non jooni, ɓay a qirritoke." "O, mi fenayno. Mi ɗaynayno." Hannde o yiltitike e ko ɗumannoo ko, hannde kadi hidde watta. Ko hay so o ɓannaama non, wi, "Hii, haa jooni ɗa e ka wonnoɗaa ɗo?" So wi, "Hii," on tumaati, wocce oo ɗo woni laawol no zina on tabitirta. O qirro laabi nayi, o tabita e ko o qirri ɗon kon, haa tuma hidde nden waɗa. Athani, ɗimmun ɗum, ko zina tabitirta, an yashhada alayhi fi majlisin wahidin bi zinan wahidin. Ko nde seedoto e hoore makko e jooɗande wootere, zina gooto. Yasifuhu, sifo kadi zina on no waɗiri non few, arba'atun, worɓe nayo, mimman tuqbalu shahadatuhum fihi, ɓe seede muɗum jaɓete e hoore makko, kanko mo ɓe seedi e hoore muɗum. Sawa'un, foti non, atawul hakima, ɓe ari ka ñaawowo on, ka juge on, jumlatan, ɓe fof maɓɓe nde wootere, ɓe ara ɓe fof ɓe jooɗo, ɓe ñaawo lanndo ɓe, "Hii, ko honɗum wiɗa, wo ko an woni seede wonde a yii kaari no waɗa zina e kaarijo?" O wiya, "Hii, mi yii, mi taw, mi yii karamo ngo ka tindoore." An kadi, min men, ko non mi yii karamo ngo ka tindoore, nokku kaari. An kadi, ɓe nayo non hiɓe ɗon e majlisi gooto. Ma oya ar seedi haa gayni yahi. Wona haa neeɓa kadi oya kadi ara. Seedo, wona kadi haa neeɓa oya kadi ara. No waawi oya ara hannde, oya ara janngo, oya ara faɗɗi janngo, oya ara faɗɗi janngo. Taw tun ɓe fof ɓe sifike ka ɓe yii ɗon ko nokku gootu, ko sonnaajo gooto, ɓe yii kadi ɓe fof ɓe sifike wonde hii ko karamo ngol ka nder tindoore. Ɗon haray tabiti hawre. O anndi ɗum kan naa ko woni fii ka. O anndi Hilal ibn Umayya o jarribora non, o arno tawi Shurayk ibn Sahma e hoore ɓeyngu makko. O ari o wii Nela, o yeeti Nela, o inni hannde mi tawdi ɓeyngu an e kaarijo. Hiɓe, o wii mi yiiru gite an ɗe, mi naniri noppi an ɗin kadi. Tan maaki ɗa mari seedeeɓe nayo. O inni oya. O inni awa adda seedeeɓe nayo, sinaa ɗum men wallini men focce lewru 80. Nelaaɗo, wonaa ɓeyngu an daɗata, wonaa keeci an ɗin daɗata, en mbaɗum ko muraadu nen. Ɗum maaki ko ɗum de. Sariya Allah on. O wi'i, Nelaaɗo, goɗɗo ara tawa sagata e hoore ɓeyngu mum. Tawa ko yo doga o ɗaɓɓoya kadi toon seedeeɓe. O rewta ɓe, almaaki ko ɗum woni toon. O yahi, mo tappina juuɗe makko. Allah, ɓay an hiɗa anndi. Ko ɓe woni annda, kono an hiɗa anndi. Allah cippin haa ko dandata keeci an ɗin kamɓe. On tuma aayatul an e cippi. Almaaki nodde mo kanko e e sonna makko. Ɓe ari, Nelaaɗo maaki, solution heɓike, ko yo wondu. E o hawji ɗum, imo hawji ɗum, o wondi kanko haa o gayni. Sonnaajo on, o fuɗɗi wondude, o yehi haa ka o homboyto, Nelaaɗo maaki daroto. Tawa ko inna hal muujima. Awa ko ɗum ɗo waɗɗinta ko e lette ɗen. Wattan yila. Lette Allah ɗen no muusi ɓuri ko lette ɗen ka aduna ɗo. Hulu Allah, ɗaɗo waaji mono haa, fa badat tatalakka'u, fatalakka'at. O wi, timitama tun, anndi goɗɗo ni. Hersinay, hersinay. O wi, wallahi mi hersinta yimɓe am ɓen, o wondi ko sakkiti ko. Kono Nelaaɗo no sikki, Nelaaɗo maaki, si tawi jooni heɗoɗen, o sowi. Si tawi o jibinoyi ɓiɗɗo on, tawi ko ni e ni e ni e ni o sifori, haray ko Shurayki jeyi. Si tawi ko ni e ni e ni o sifori, haray ko moodi makko jeyi. O jibinoyi noon, tawi ko sifa kaanuɗo on tigi, ko tawi mo nanndi e oya mo tuumidano haa feƴƴiti. Nelaaɗo maaki, sinaa ko feƴƴuno ko ka deftere Allah, la kana li wa laha sha'n. Haray sinaa ko deftere Allah nde ñaawnoo ko, min e o, goɗɗum waɗayno hakkunde amen. Parce que o anndi debbo on, o fenu, ko kanko fenno. Kono ñaawre Allah nde feƴƴirtaake. Aɗa darti ka Allah ñaawi ɗon. Ko addugol seedeeɓe nayo. Ɗon ti addaali seedeeɓe nayo, ko yo wondu si tawi ko ɓeyngu makko o tuumi. Kanko o wi'i, ko ɗum ɗo, ɗii ɗo piiji ɗiɗi watta haa zina tabita e hoore goɗɗo. Ko imma kanko waɗɗo zina o qirritoo, ɓe wi'i ɗo kamɓe laabi nayi. Maa seedeeɓe nayo seeditoo ɓe yi'ii golle ɗen tigi, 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 tigi. Imma ɓe fow ɓe ar ɓe seeditii nde wootere à la fois, maa ɓe ardu gooto gooto mo ɓe seeditii. O wi'i ɗo, wa in hamalat imra'atun, si tawi sonnaajo sowike, la zawja laha, o maraa moodi, wala sayyida, maa si ko korɗo o maraa jeyɗo mo wonɗo e yiidude e makko. O wi'i ɗo kanko, lam tuhadda, o hiddataake, bi mujarradi dhalika, sabu ɗum ɗon tun, sabu reedu ndun tun. Sonnaajo mo moodi mum alaa ɗon fes, woni duuɓi. Maa aslan o jommbaaka hay nde wootere. O reedu. Ɗum ɗon, ndun reedu no tabintinna wonde ko waɗi zina, watte hidde. Imam Malik e Imam Ahmad fi riwaya. On riwaya ɗon, Cheikh Islam Ibn Taymiya, Ibn Qayyim no sembini on riwaya ɗon, moƴƴi non. Ɓe dartani on ɗon riwaya ɗon, ɓe yalti e madhab on few. Ibn Abdul Barr no jogi haala labaaka e muɗum. Ko ɗon o ɓuri sellude ko wonde tabitay wonde o waɗu zina. Reedu heɓataako na zina. Maalikankoɓe ɓen ɓe wi'i sinaa hara ko huunde wootere. Hara ñande goo o arno, himo wutta faabe. Wayyoy faabe lan yoy, way ɓe violii lan, hino ko sukatan ko gooto, oɗo ko o waɗi mi huunde kaari. Si wonoyi ɗon lebbi reedu feeñi, o inna, ko ɓe wannoo mi kon ko ɗum jaka. Ɓe accina ton.